Be yamiri tokar meden cerno Moussa yo lomtano en e dendangal ma duawo be wa o wawa lomtanade be do to be woni do e duawo jokkorgal meden faade e se jinnabe men e serambe meden ha yetti Cheikh Namra Tidiane ha yetti nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam Fatiha e salatul fati ko wada ko yo Allah mojina ngen yo Allah timmi faadari Amin. Hay goto non wata ya journaliste ji amude tiagal o jetta fof lawol goto yaage tiagal Le 8 août 2021, dans le numéro Feddee Bamtaare Boundou et Ardabol Kalilou Diallo, président Fettende, secrétaire général Mamadou Ndiaïba, coordinateur Moussa Kanké, porte-parole Moussa Coulibaly, on jarama! Bandirabe, il me boundou comme elle. En gaynaani seeda joni en ton tan journaliste ni tambe ko golle ma timmi yafono kam non ko on mawbe ngaldo dental rentu ngaldo ngal meden yinno wadde message andindi yimbe be holko ummini en hay goto don wata ya fade kam seeda dum do no wawi ni fuddetende won biyanobe ko dum kecce ko dum fijirde kono kadi modo sikki Edo dari no bedo, capandi jendi joy udinar adi bedo. E dari no bedo me, capandi jendi joy udinar adi bedo. Kuwana kechede. Alaji pati mamor fune ajarama bolle ma iama. Kadi me yidarnde ma engal do geda. Men yi kadi ko watla hen kadi a holi ni men ada yadi e populasyon mo. Umnon yo Allah won balo. Kono kadi engal do geda. Mi halino hanki ko gal gedal numuyel nabe numuyel non wana wuro tokoso e der bundu sabi eden andi cerno yunusa jallo cerno mum cerno muse soto bidan ko do jeya hada ni don hayso wonani go o mo wayi wonde bidon bidido rente deftere alla de tettunde de e hore mudum ko numuyel naaji cerno ahmad yo weli Allah wori makko cerno ahmad muse khalifa undu kobe bi cerno muse do jangi dum wona hunde to ko sere Moussa Coulibaly dari do ko futa wonno dubi no gasi e go ko mamadou bonewel ismaila duwa bi kam Moussa meden yidi arta jottoda wonko men yidi wonande undu kobe wonana men don dum woni ko wiyete foyre bundu tv e lemi ari do teddinir do nde uddi tele ngal gedal non e ngal je ay dedo gede sabi fedde bamtaare bundu sosama ko 2006 dubi nay
ha joni woni duubi jeegom ko latan noko no cali wini wawi yaade faandare de takko bibbe bundu ko bi ummo e gasde yo bibbe bundu ko be fin kono en wawa yaade e rendani en wawa yaade en yidondirani en wawa yaade en holondirani ko dum benni wakkilonen wayen no fudan ko be wayni min somi woni maccudo mbodo andi an ka pullo so yange dabi mbodo andi to fami hettande ba kono so tawi wonti development wonti gandal hay so tawi ne nenam resete ko an addo no dum hadi mi dadi ma gandal dum ayo leloto wata kesko ton kono nana jomum ya andi nenam resete menen addo no mi jabi kono hadi yalla okki kam ko okkan ma jab ko tay ka maccudo a jangi a buri torodo yobe jettu maccurobe hutoro gandangal be heba bamtaare de so ka labbo a jangi a wawi yobe hutoro gandal ma so ka baylo a jangi a wawi yobe hutoro gandal ma kono wata en heddo e aada oya mine woni torobe toro ta alwal torodo jangeta ke tan no bara jangobe wata jangu ko leltinde wakkilo den ande de development en ital leñam leñago wona itu leñam leñago to resondirde kono ital leñam leñago to kari fotan ardade to kari fotan hande to kari en hakki so do ñama ko ma ya galle kari dum ko Allah welano Allah itti ala ko wawla ngodi wasi wono bibbe bundu ko be fof yo nangondir e fedde bamtaare bundu anden fedde de ko taggal leydi tan to der leydi ga en fabbi wonbe mayre fedde de non kala wado pie ko ujunere temedidi e der hitande dum mi sikki ala ronkure dum so jabi hay goto ronkandu yo gurede natu yo wadu abonnement e fedde bamtaare bundu a fami fedde de nara fewna carte carte de kadi soden waden koy men abonnement nanger fedde de ha tida andel fedde de won ko ummini dum kono e be koy kecci woni be ala haaju be ko sukabe be hakki menen jibino dum be fewjanta men ko ha leltiden koy men foyre bundu tv kadi ari ko walluden foyre bundu tv ari ko wallude bundu kobe ando kadi ko onon jey Moussa Coulibaly ko onon dibinimo wadde ko wadana ko ko onon jey kadi wason jaggirde dum ko Moussa Coulibaly jey wala ko bijanko to wada alade ko bundu fo wadana dum non kalifu mon Allah fedde bamtaare bundu numiyel nabe min jarni on e darnde de kono ko jedu mon ko Allah rokki on sa jeewi tamba ha sadatu ha falleme gure ko woni do ko no wawno me subo yo wongo me wasi subade numuyel te so me subino ko kadi wonata kono ko Allah wi subo de numuyel min yantien kadi golle de feewi yodi mojji nango ndire non dum do ko go didi nana ara so do feewi jango mede jogo cioftal ye numuyel sabi golle de yaade de feewi wadde dum non goto fo yo nyemtin dum do anden ko dum do woni darnde men kadi hay goto daranta ko en sen daranaki ko emen hello e hakkille ko jom hakkille tata hore mum ko dum tay yinnomi beydude hen yarno don jafo don so Allah jabi jango wala bawo jango fere fewi no yomi ruttoton mi nawta lettre ko hala do ko fof windama mi watta dum rapport mi wada hen case o wi men nawana mo o totta prefet departemental o yaw totta governor ay dum do won darinobe wata won won yaabe kaloyde dum wata won neddo no wawi wiide mi neenam jibinani wono am kono neena goddo do jibini burdoma debe fora ba yaade tonde taw min men joddo yima prefet min halanimo sardie jo wino kam Moussa jaraani ko be totta autorisation mi yamiri on nda numéro téléphone am won arbe do wi wata wade kono min ko développement ummanimo o wete ko mbay si ko pullo ko futanke o wi so Allah jabi mbodo yaade mon yehe wadon maire uji di fonno darade kono hadi kambe be yitani dum bono population o yiti min fo men yaadi e modon ko en hunde wotere wadde ndeke non dum do wana hunde kecce kadi en wawa bamtaade goldo lawol sonande gol gasi labi heddidi halaadi do di fof ko e maggol tukkora so tawi kambe be porfiti ummade gudiri janke makam nyanden miniso o mo foti yaade janke makam isino o ari ha tamba be wi mo ndiyam tobi auto makko wawa nadde der leydi o wi governor o ya governor ramdi holto buri newade be wi o ya misira o ya bamba dinka o ya gumbel ko tongo rewoy ndin mi feli yamir be mo halam be mo lawngol be accano aro lorodo taw do to makko di waylu be feccata jamde maji afan
ay ministre kanyum don haaji haa arti o waddum rando konto hoti Dakar bele dum wona yawade men neddo yawama yawoda horema kodo fiyede der wuro ko jaasere kodo kodo ha galle jari kodo fiyede dase ko jaasere jadi kodo laamu ko kay tinet kodo ne tinet koy meden dum non bandiraabe min halfi non Feddee Bamtaare Boundou cerno basiru Allah jaarama a jaarama sabbi dedo golle won ko haldulen won ko wadda won ko darinuda hen golle ma yodi pemi leñol non neddo wawa wonde leñol kono way wonde jikke leñol kalifu mon Allah bibbe numel nabe min ala gable mon weltaade amen ko do wawi haade kadi berda amen buubi e mon Allah jaarama on jaarama Moussa Coulibaly non nyaagi on yaafuya no nyaagi Boundou ko fo yaafuya mbodo haala ko mi fotaani haalde mi haala to mi fotaani haalde kono non mi haaldaani ngangu walla bonne dagal mata ko mette heewi berdam alay sago mi yuppa kono sinde ko sagam fuuta ul nyaan fof taw ko Boundou buri sabi min ko do jeyami do farnortomi kala ko nokku goddo moj so do mojjani min ala ko nafatami dum non Allah jaarama on jaarama bibbe Boundou koobe ko musido mon Moussa Coulibaly rewno do salminde juurade nyaagari duaw dum non ha yeso ko lawul kalifu mon Allah mbodo addi carte foyre Boundou TV non mbodo addi carte foyre Boundou TV kala wuro wata hot delegation mum wodan arbe yettay carte de yaha yeya sabi menen to bangue youtube to bangue essence amen e bangue wode gede alay sago be wawa arde mi yakari addu kari addu kono carte de so yeyama made walliti men e moyen ngaji hadi mbodo nele jemma e nyaloma minna kadi mi wawa yarde mi beyda darnaade himbe to fonni darade do sabi gor fo lejo gol won ko waddi wadde dum Allah jaarama on jaarama Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. E dow inde am Moussa Coulibaly musibe men to biya goto e dendangal delegation mo ardi fof. Ha e journalistuji mi tamba ha Dakar. Ha tengde musibe men Ibrahima Seydi Dia. Eno wini ko non tan ko tengde de kongol makko tan de wonno Allah wi en baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim inna Allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru.